gëdel ke dingel zasim mes propos ko kalmi ko mi halta dum ala bawdum hadde haldu ko kalmi so wona Allahu jom ala bawdum hadde halde ko kalmi ko so wona Allahu jom woni sonko yida fulbe min wi ko ibe ka won non ko konde won don yida fulbe so jomun wi en yidi fulbe fenat so wi o bo jidi amen o semtat sayidi horema a anyata leñol ma sonko problem mu fof ko diwnuuji di fulbe goni sonko woni opposant mo ganda kanyum adi daraade wi waawa gollaraade demgal ngal wona wolof gilay ngaddin gilay hala hay bindu on wadduma joni der page mudum Facebook sonko woni mo ganda on meeda yido woni tourner serie e der foot wala der bundu wala der jolof wala der ferlo kala do fulbe goni ko baddum boy côté a cause sabu de watte de radji o wala radji ko gouvernement Macky Sall d'accord mine wana minen mbadi Macky Sall c'est le président tous les Sénégal ok gel ke dingel min halno min halta mimi ko ala kilifa dini pullo bo sonko yotti galle mum ko méchant ko rancigné ko hypocrite ko dictateur parce que yida min sa yida leñol ngol mi wondi e mangu jomiraade sa welama wi'e jew sa welama wi'e an ka prophète sa welama wi'e am junjun gummi da ko Allah mi misalminta min kalambu yida pular yida fulbi yida foot yida ferlu yida bundu yida jolof yida diwnuuji fulbi di jabar yottaade aynaabe kadi wona neddo mo ganduda e der berne mum fulbe na to mi yidama mi anyata haade an mi saade anyi kam mi anyat dum mbedo jogi hen kadi preuve mbedo jogi hen dalil so aade anyi kam min mi anyat dum mi ala hen sikki sak sonko moƴƴani ladde sakay wuro ko kudaado Allah